Eccolo studio. Ai ai ai. Caifi. Caifi. Aja. Sa hakrina gorko ma. Gam don siri jima ko jog ja anda. La vie non fa mai quoi di vivo. Gorko la rum gorko amun. Min fa mi di bo. Na nyal dere na le uru du bi jimi wa di be ma ko. Na mi fa mai niyo asiri jima ko je an a andi min do bi anda. Sa mabita gite ma boddum heba fama o moijo. Bojunde jog ja anda. Salam alaikum. Ala jawab sana. Enam ini lami. Ada orang bersaji. Jam ni. Enam ini lami. Enam ini. Hamba enam ini lami nunduk balik no. Lami tu hari tu yang terakhir di halaju. Tengah hari. Di halaju ni apa? Di faham ini. Di mana hari orang dua di nama anda wo? Amma on andi niyo on andi bi be duniya bo no vai be acca durugo dabbaaji be dura bi adama to la mi war do biya mi haddo wot sirriji mon je be o kanko andi min mi anda no mi fama dum ma wi do go amma jotta ko yidi yo vi go burete ando go amna mi anda min mo wondi be won dubiji kaja min ma o vi mi anda niyo asiriji mon ka do yaman mon kadi non be sala wodi ko vi mana banni mai tano vi an wodi asiri ki mon je min miyanda je kanko andi kanko wari ha wi an mi kai ya useni ta falu ku je bannin to akila ginna woloni di mo so mu go tawlo gayya gayya da sudu yo nu ne gayya ko gayya tu gayya tu Abi wala baddeji tano do rufinama ta jogo hala baniya berdema wure ginnal tan yidi mo somgo ko ma velon buri mo sembo wari o dudina ma hala jonde bammi na honde jare ko da berdema ma ro do duda hala la sen dreter la kiyam jamo sabo alhamdulillah tibella an kam noy daga debiyan ya wara windi ci bingello me tay war go sama jotalo junta fuwala su kama ko wona jamlo o wiya mo hebay den bo tum o waran o mankata e kollo tum o waran o janga o wiya mo wari no ka wari banni to alari adunya do ko mo to mari haaji andallo tefan on do tata hebugo ay andallo be mabbitita hore goddo be waati na wandal banni sona to tefi e ga bo tefay lawol fere o tokki kay mo wadi o hebay himbe je mari haaji na hebi de tokki lawol andal ma bebi abo wode to kay lan man na kay man wadi e jonta ka ne dabare dabare banoy andi dire fer ko dani bana dal ay di mi jaba correction ni wada fu ngam o sala na ko nani baba ne man kay do kam na wadata banni gam acci hugo banni gam acci hugo nebi do dum hakke do amin be ma fu en dara e moytina leddi gam halidi amin ya yeso amma bana yidi war goro gam nana hay yara le di yeso gali ha en bidda wonnu go leddi man kay mon jibi wuro amin do jibi le di amin warti ko andi pato jibi warti non bawo goddo wara banni wala andal wada baji awi ni ni man do e wada ni be yara mo yeso o warta hande ko mawdo haado poste haado o mawdo haado nda o yotti wal kugal o jora wanda ko huwata nda kugal kam o hebi amma wanda ko huwata jotta go alaari kay wadi ko hatoy e jo ini bitcoin derken do tiendo patbe itibe ngam dalila dume ngam nda be don be do huwa be anda ko be huwata derken ay be wadi do go ko moy ay ha jodi do andal mo waddi do nana ba jawi ata do andal mo waddi bingel lo abi o do jangal ko o do wara tum tum o wara le ko tum nda mo halo
tum damu ha bawo habu be oro fiju halo wadu do gallo tab habu be professeur gal dale ko do autori so autori pat porte gotel naga porte gotel na sirina kai ani ma da sare dura lambe ma ko kedde mi lanana aro andi an manon woni min ngenda mam yahata sona be ma ado andi ko hatto himin do mi woni to mi soni seto mi warti ngam mi lara ma hamisaya yide ma do mi ho inde mi resi ha der berde dum mi on je wattani hakku do fu warani nanan da ko sali hakku de ambe ma non mu yide je woni hakku de ambe ma e bo annuma yide de min dum mi do yide ma to nanu no to yalo ko min man do wada yide je woni ha berde am je mi awi do kayre on woni ha ma non mu le kanjum man do ngam to mi warti mi tawi ado suni mi sunan to mi warti mi tawi ado sei mi seyan e bo mi nangi lawla mi warti ha do to mi tawi ado suni mi tuban fu an kana banni kay yani wal dane jom ta ber mu a wala holla mi vel go ndugo tum fa wa yayi a holla mi vel go ndugo a vel na wol ko mi man do wala to mi tubi mi wadi aybe tani jom mi tubi mi meta ba ta sa ber mu dane jom hajja makka kay yani ma mutte bikkoy pat galton wuta da galton nasira amma kan ko to wari sai o diwa galgada mahol sak ma kuma hakka to warata o ko wata o do jodi sai fijirde jotta man so nangam dalila semtene ma an on wadi o do janga haje tabi me daymo nangam sentede ma mi medi mo nebi sin wodata sin kai kami wawata jotta kam nda halo professeur en ohaman be mabbe bikkoy soda nyamdu mabbe halo ko jattan min man zata mi isaimo wala dara halo ka o empri ma hunde apporte am ko gudami a to mi no jodi o fira hunde hado tolam to mi wurti mi do hota huda tam pat ngam dalila sentene mo kay mo wadi haa Allah kon mo yani usen jotta ma alari saison no to timmi le ko futa se ate fa yaa tam sini go director sai kay mi wata kalke ma be do kambe on do wonna min kugal haa do e do wonna min kugal be wi a minin mawbe min do huwa be fasikare min do huwa be tiede wala tiede minin do min didi himbe je huwata tefa be andal mabbe heba ko a yahi yeso a anda a hebi be andal ma min huwata corruption min wonnata kuɗe amin ngam minin amin wari min jodi haa do a yi haa do min dokkuwa do andal amin on waddi amin nana min soodi min soodayi andal amin on waddi amin no joyini e ngam majum bo kanko bo nde o wawata yaaru mo ha feere tema to yeya feere kam tema o jangan assalamu alaikum alaikum salam da document jido timmini mo addino ah ah timmina ah kere jido kere jido fu won dona eh don bleting jido fer don document addina mari ah eh wadi non bleting jido fu wadi bleting jido fu yo tama ala ri do joli be taro je gotel halo min de yuta halo manon halo wadi non bleting jido kam ya wadi non oli oli nan mi sekta